jam sanda lasa a ewi ko mi laari ɗo na nuru pullo ɗume a laari min kana mi artima laarugo nuru pullo ɗum mayram to india andi india ka fuji amon nuru pullo mi ɓurata andugo india no yaweta india jema kay wala mushkila an kam en jaha mako en giyamo subtata mayram jo india sanu maɗa nde mi laari ma ɗon ka yiɗi mbarayam ndeni naminama ka mi ɗamnitake ngam hoɗirga maɗa sali e ware jakkonta ɗon ka ñiwa haladde derkejo pullo mi famay ma gati maɗa bojjoɗi jonniɗi yewtam le famtinam dumi ayɗi mayram jo indian sannuma mayram jo indian to egipta mayram jo indian no botto mayram jo indian danejo mayram jo indian demiuma ɓerde am say femi derkejo an bo tay juuɗa famtinam le adema jonta deme be am famtinam le an fo gewtama sagle am famtinam le min on fa famtinte mayram jo ayamino inde yam to nanole nuru pullo innetemi goɗɗo mo ɓernde yiide a famina ami mante heɗita mayram jo indu faamu aɗa bana bisare laamu yiiɗo a woodi faamu dama yiwaɗaɓa dama fawna woɗa fuufa wurti wura bombom yuppi am yiide be malumuyi bombom yuppi am yiide be macokoy suftama cawɗo nafata lumuy yiyambe maɗa kambara yajiɓe kusel nden ha ɗum sakliyam to a faymi suftete mayram jo accumi famtimma sandala sabiyetemi yidde ambe maɗa baɗon ka ɓe ndiya pewɗam lutuwo bilkijo haala mako nafata mayram jo yotta fama min kam nde mi yiwma ɓernde am ɗon no wuli ɓernde am say feeɓi mboɗi kama woɗiyam nda marɗo darde ha marɗo